Heɗititoɓe assalamu alaikum on nangoy kode radio igado Abuja lamorde lesdi Nigeria. Kode radio waɗaɗo ngam fulfulde e finatawa fulɓe. Min alamin giɗaɗo jadda taskiti ardango on taskara hande salasa. Der taskaramji amin ɗe hande ɓa on keɗiti kubaruji duniyaru. Min ɗo wondi e rahotoji iga lesɗe fere ha on taminanugo commissionajo police mo diwal Bauchi CP Sani Omolari Aliyu mo andini nasaraku ɓe keɓi diga nastugo mako office ha fahin min ɗondi e taskara RFI fulfulde ha fahin min waddanan on taskara gimi fulɓe hideko ɗon ha mi surgana on Abdurrahman giɗaɗo Umar Jarumi hanko joɗi firle kubaruji duniyaru ɗi kande keɗite jam. Assalamu alaikum arande nda horeji nder kubaruji ardiɗo Bola Ahmad Tinubu mo leydi Nigeria gasni anniya leydi Nigeria ɗum tabitingo de'ende ha tere Afrika. Jami'a parti EFDJ ka leydi Guinea wulluto laamu leydi ndin. Honoɓe Israila tokkitini halkugo Palestininko'en. Nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Horejo Bola Ahmad Tinubu mo leydi Nigeria andini wigo leydi Nigeria habday foti bawɗe maari ngam tabbitingo jonde jam heɓake ha Nigeria e leyɗe Afrika no foti ngam heɓgo jahol yeeso tayre nden. Ardiɗo Bola Ahmad Tinubu mo ballo muɗum Alhaji Kashim Shattima lutani gasni ngollo ha wakkati ɗum waɗeno moftorde rentoɓe leyɗe Afrika ha lamorde Abuja. O ɓeddi wigo leydi Nigeria habdi sanne haro tabbitingo de'ende. O wi haala rento ɗum haala jowika ha dow komoy. Ngam majum hani koto ha Afrika ɗum hokka kawtal hore ɗum andina koninkoɓe maari ngam tabbitingo ɗum heɓi sirri halluɓe ko tabbitinta heɓgo jalorgal ha dow maɓɓe. Moftorde nden ni heɓi yalɗirgo horeɓe rento ɓe lesɗe Afrika. Hukuma nebbam petur nga leydi Nigeria andiranga NNPC andini wigo balɗe ɗe kam guyka ustake masin. Horejo hukuma kan mo NNPC beteɗo Bayo Orulari andini ka ha moftorde horeɓe rento Afrika mbaɗi ha lamorde Abuja. O wi guyka nebbam ustake sanne ha tayre Niger Delta ha tayre fombinare leydi Nigeria. Ummatore julɓe shawrama jako dikkuji annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngam heɓgo barka e daraja maɓɓe ɓamto. Ɗum modibbo Ahmad Tijjani ɓi Sheikh Dahir Usman Bauchi sawri ngollo wakkati o haaldeno e kode radio international ha jalingo tippungel e timmingo taskara mauludu ha jalingo ton. Sheikh Ahmad Tijjani lutanɗo Sheikh Dahir Usman Bauchi ha moftorde mauludu tabitini wigo Allah sheniɗo manti annabijo sallallahu alaihi wasallam ha o mantirimo e margo dikku mbongu. O gasni wigo wadgo seyo mauludu wodi asli ha dina ngam annabijo sallallahu alaihi wasallam hirsi nden bo o waɗi sumaye ɗo fu ngam seyago nyalomare dayorde mako. Nden malaika en tagle fu sheyake e wargo annabijo sallallahu alaihi wasallam. O tokkitini wigo wala ko watte ha mauludu ko luti jangde Qur'ana mantugo annabijo e waddugo taɗiki annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanko ma ha nder boliɗe mako goto nder modiɓɓe wazinɓe ha nokkure nden biyeteɗo modibbo Sukayrejo modibbo Jelani Yola andini wigo annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam nelama ngam andina yimɓe dikku mbongu. Ngam majum hani julɗo laato ɗum gimɗo titiɗo ballowo
gondal wato gondiɗɗawo muɗum nden julɗo bo tabbitina joɗake jam e wondiɗɗaɓe ko da ɓe laatake ɓe heferɓe na ɓe julɓe barno annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam wondi e maɓɓe. ha jonta o tokkitini wiigo dow laamiɗo muzaffar mo leydi sham hanko gasni moftorde mawludu ngam pindingo nden bo handita ummatore julɓe ha dow daraja annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam. ngam majum o noddi julɓe kawta hoore ɓe gosna peerotiral leñol ku nden bo ɓe joɗoɗo jam e wondiɗɗa e maɓɓe. jam'iya EFDJ ka sellu Dalin Diallo ardoto holli suno ha dow no laamu leydi Guinée Conakry darniri haraka jam'iya kan. ha jawabol ngol jam'iya kan andini ka wi laamu leydi ndin luuti shari'a. ngam majum ardiɓe jam'iya kan ta'i kiita ngulloto laamu ha hitordu ɓaŋidu cour suprême ndu leydi ndin. balɗe ɗe laamu leydi Guinée andini darnugo kuuɗe jam'iyaji tati ko hawti e jam'iyawa EFDJ ma bo UFDG ka sellu Dalin Diallo. hankoni sellu Dalin Diallo ɗum goto nder mawɓe siyasaɓe leydi Guinée pottuɗo e pergande e gannuɗi e saɗirmaji ha siyasa leydi ndin. yigo parti mako ka EFDJ ɓuri kala jam'iya fuu margo jamare. sello Dalin Diallo heɓi nasaraku ha cuɓol hitande 2011 to amma ɗum mosli suɓol ngol wakkati tumani sangare mo leydi mali ardi hukuma suɓo mo leydi wato hukuma suɓo nga leydi Guinée Conakry haɓe kokkiti Alpha Condé laami. ɓadima kanjum gomnati laamu leydi Guinée haynoto kanjum waɗi ɓe ngaɗi hiɓɓi haɓɓa darnugo kuuɗe parti on. ko de radio international waddanta on kubaruji e fulfulde iga Abuja laamorde leydi Nigeria. bana yimɓe 15 maayi hawtade e jayndiyanko'en kokkoɓe habaruji wakkati Israila yaari kippol ha fombinare Gaza. ardiɓe daraniɓe jamu ɓe tayre Gaza andini wiigo pirowal Israila hippake nyawdorde al-Nasar wato an-Nasir ma bo an-Nasir. ɓe ngasni nder waraɓe ɓen woodi Hussein beteɗo al-Masri mo kampaniwa cippal habaruji nga Reuters, sai Maryam Abu Daga mo kampaniwa Associated Press, sai Muhammad Salam mo Al Jazeera hawtade bo e Mu'az Abu Taha mo kawtal andirangal NBC. leddi Israila ni haari wargo yimɓe fewre mere wara jeyndiyanko'en wara baccon peeton paykon wala bo mo foti darnadi sey bawɗe jawmirawo. kerol kubaruji ɗin gonɗon hidde ko jaɓɓotiren nda hooreji nder maji. ardiɗo Bola Ahmad Tinubu mo leydi Nigeria gasni anniya leydi Nigeria ɗum tabitingo de'ende ha tere Afrika. jam'iya EFDJ ka leydi Guinée Conakry wulloto laamu leydi ndin. To a yettama Abdourahmane giɗaɗo Umar Jarumi. keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. jonta bo sai rahotoji amin ɗi hande min fuɗɗiran be Abuja lamorde lesdi Nigeria. lesdi Nigeria doggini mobgal rento kawtal hoore e lesɗe Afrika dow anniya lartugo laabi tufugi kosɗe sagarleku. Ahmad Arab Abubakar Azare ɗo wondi e rahotol ngol iga Abuja lamorde lesdi Nigeria. nder giidal mobgal ngal doggina ngal les ardungal ballito ardiɗo lesdi Nigeria sanata Kashim Shettima on andini wiigo
hadde ko nasaraku habduki e kuuɗe soynde rento timma aran lesɗe Afrika kawta hoore wolwida ɗemgal gotal nder bolgiɗe makko hanko ma Christopher Musa ardiɗo soji en lesdi Nigeria mo nodditiri ardungal soji en lesɗe Afrika ɓe tokka dabareji kono kanuɗi nden bo ɓe kutindira balme zamanu wakkati gotum. Ardiɗo hirnankeje lesɗe Afrika keso Dr. Umar Aliyu Tore leddi wakilijo makko Abdurrahmanu Fatahu Musa holli so hawtuki jonde nden nde puɗɗama nder wakkati kanuɗum nder anniya horejo lesdi Nigeria Bola Ahmad Tinubu. Ballito sakatarejo majalisaru kawtal koppi lesɗe adunaru Hajiya Amina Muhammad saroyi lesɗe Afrika sambiɗina pitinki hakkilo dow luncitugo balme kese ɗe wakkiɓe balme kutinirta e ummina hakkilo ummatore nden ɓe dokki ɗon bo wakkati gamma wakkiɓe balme ɗen ɓe dow eɓe ɓedda sofuki kuuɗe rento. Sanata Kashim Shettima e tana ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmad Tinubu holli sewo makko dow tiiɗal kala hakkilanoɓe kuuɗe rento lesdi Nigeria nanta lesɗe Afrika wakkati jonde nde. Haragare e mo noddi wiki hani ɗum hawta hoore gamma honuki kala kuuɗe shaggarle fu e ko nandi nonnon. Kirar potolu ngol ɗon Ahmad Arab Abubakar Code Radio International iga Abuja lesdi Nigeria. Minon ka wala ko impoti min biya ay on arti on timmini Code Radio International kam sai yettore tan sai yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hore meden Allah wallu demgal fulfulde be pulako. To madalla ta tuni on waita taskaranji ɗin iɗon garana on iga Code Radio International wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria. Jonta bo min fuɗɗiran e taskara koɗo kode hawtade be Abdurrahman giɗaɗo Umar Jarumi ha o hirdi e Modibo Tijjani Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Keɗite jam. aleykum bandiraɓe min ɗo gondi be koɗo tedduɗo hanko wonta Modibo min jaɓake ma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillah jabbake koyo ko mi jabbake. To Modibo ko a yeccito mi inde ma? Indamin Ahmad Tijjani bi Sheikh Dahiru Usman Bauchi mi wori jalingo ɗo wori modu ɗum wowi gayyaki shehu hitande fu aran moloduji ɗum watta Taraba shehu e wara to ani ko sai min garni shehu on ken ɗum woni moludu hanjum woni e jalingo alhamdulillah. To nde garɗa mawdu ɗume a gaɗɗa? En gari mawdu annabi sallallahu alaihi wasallam mawludu kam ta wari a joɗo gojo ma ko a wiya ko andana ko ɗume joɗaki ma gam annabi sallallahu alaihi wasallam ko ne tefata ko heɓama to wawɗon bo nane ɗum waɗi ɗum jangay Qur'ana ɗum jangay hadiseji annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum jangay tarihi mako ɗum jangay yimre mantuki annabi sallallahu alaihi wasallam to hanjum wiyete mawludu kaydi. Bana findironde pindinɗa e ɗon e babal mawludu findire to ɗo kam to ɗum jooɗi fuu ɗon andi jaɓari ni dow ɓe ɓeddi yidde annabijo on sallallahu alaihi wasallam ngam yidde mako hanjum woni imanako
nden bo ɗum iri gikkuji ɗum innata waja ɗon na jamare ekkito e gikkuji maako wala gikkuɗe boɗɗi ba gikkuji maako Allah e mantiremo o innaka ala kulkin azim a shikenan ta ekkiti gikki annabi sallallahu alaihi wasallam a waɗi ko Allah yiɗi hanjum wato jooɗe gewe majum fu ɗum tindina jamare to ɗum ekkito gikkuji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haalaji maako on ekkito iri haalaji maako sallallahu alaihi wasallam. to sino woɓɓe ngiya bara mawludu ɗum hunde hertiti fuɗɗande e diina ko annabijo waɗayi la seni en ko famti ko yete mawludu kam do sewna orkiyanse duniya hanjum woni ɗum fuɗɗina ɗum to annabi hoore makko waɗi ɗum oɗon ɗuɗɗina wakki suume taɗawwa de yende altini ɗiño ko waɗi gani ɗum deñiyam gani ɗum liliyam to haji hanko o sewriki warki makko nden bo ɓawo o laatiki annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo Allah lilima ɗon o hirsi baala dow indiri mako bawo ɗum hirsino wakkati o daña toon amma hanko hono ko hirsi baala gam indiri mako hanko ma o hirsi gam sewri warki mako duniya to ɗum ɗon to sewri warki mako duniya woni mawludu kam hanko fuɗɗiri ɗon hay na ɗum fuɗɗa ɗum nde to mobri wo iri mobri nde wo hanjum bo na ɗum komai gam to ɗum waɗi to yeɓe asulu ma hunde nder diina nde ɗum waɗi ɗum fu woɗi to na ɗum waɗi ko Allah yiɗa ka majo ɗon kala jaɗɗon fu yi ko ɗum waɗi ɗon fu ko Allah yiɗi mawre nde waɗi Allah yiɗa gam annabi sallallahu alaihi wasallam ko bo a jangi Qur'an jangi ɗon woni Allah yiɗa ko bo a hadisa ɗum jangi hanjum woni Allah yiɗa ko bo a tarihi ma ko ɗum jangi ɗum hanjum woni Allah yiɗa ko bo a yimre ɗum yimimoji ɗon hanjum ɗum waɗi wojo ɗon ko ɗum waɗi fu ko Allah yiɗi ɗum waɗi bo sewri worki mako bo ɗon bo hanko hoore mako o sewriki worki mako kala tagli mufa seede worki mako yende o daña malako en ɗon garɓe ɗon ɓeɗon waɗana Sayyida Amina radiyallahu anha ɗon seramo ko o dañi ɗo hanko ma o wakkati o dañi o yana ba haske heewi duniya ko toye saboda dañiki mako yende o daña ɗum ma kala duniya kala tagale Allah fu sewriki yende o wari duniya sallallahu alaihi wasallam a jana ɗon aywi sewri warki mako duniya yo giɗɗo wiyo na ɗum ɗon tefa woni o waro ko woni woɗa ɗon kala biɗe mo woodi wala woɗa fu to waɗa o yemin ko woni woɗa ɗon aa iri momre nden woɗore sey o ɗum yimo annabi sallallahu alaihi wasallam noddi basde mako non ɗum waɗi to annabi noddira basde mako ɗum watta non kam ay amma to sewri ko worki mako hanko ko sewri ko worki mako gam ɗum waɗa ɗon sumo taɗawwa yende o daña gam yettuki Allah warki mako duniya a yiɗo goɗɗo yetti Allah gam warki mako duniya o hokkitande sallallahu alaihi wasallam on to modibbo ko hani julɓe gaɗa heydi ekkita ko gikkuki annabijo wallahi hanjum hani kam ko jiiɗa woɗayi fuu wato taccuki atal mako hanjum wonta ko ɗume amma da ɗum watan tokka atal mako ɗum ekkito gikkuji mako da komai ko ɗume woɗi gam goɗɗo kefiro wiyata da annabijo wari iri zaman ɗo da wo'ini duniya min ay o waɗi kam sai ta tokkaki ko waddi ta tokkaki waɗi ko ɗum woɗe tawi ɗum woɗayi to siya tokkaki ko waddi to siya ekkitaki gikkuji mako hanjum wonnata fifiji wata ɗum warta ɗum tokka atal mako ɗum tokka jangirde o jangini ɗum tokka ɗum ekkitoye gikkuji mako da ko ɗum woɗi to ha jonta modibbo en nane bana walla ɓangi daraja mo Cheikh Dahiru to oɗo wolwa oɗo ɓaari e jongiti e Cheikhu Ibrahim radiallahu anhu ko a famtina en dalila sirri majum show on oɗon wiya Allah ɓeddanmo jabbo e juutal balɗe sembina ɓandu mako Allah oɗon wiya lalle o dursi Qur'ana waji babirawo mako Alhaji Usman dembo o yehi zawre e modibbo hokke janginoɓe ilmi ɓe hokkimo ilmu sadaka amma daga heɓi Cheikh Ibrahim dellal ko ɗume hoto Cheikh Ibrahim ha Qur'an no dursi babirawo mako ma o li'ani Cheikh Ibrahim daga Cheikh Ibrahim hanko o tigori hanko ko ɗume mako hanko ne modibbo mako hanko ne sohojo mako hanko ko ɗume mako non ɗon kam sheka maɓɓe sheka ba shakka shehu e muridi togo nasata hamɓe andi sirru shaka maɓɓe amma tunda nango o wi o yanko ko ɗume mako hoore Cheikh Ibrahim jande mako Qur'ana o jangi babirawo mako hoore Cheikh Ibrahim hakko ko lotti kam fu ha joni Cheikh Ibrahim o tigori kada ko ɗume mako Cheikh Ibrahim o tigori minen bo hanko min tigori alhamdulillah ɗum sirri tigorago walo en a tigaki walle ka ay dole ay
ta yiɗi a waɗi zaman annabi sallallahu alaihi wasallam a yiɗi bo damar annabi sallallahu alaihi wasallam to sai tefa tokkuɗa ta annabi jon jogoɗa hanko sai fuɗa hawto annabi sallallahu alaihi wasallam hani wala en bukugal maɓɓe ke ɗon hamɓe ɓe sakini ko ɗume ɓe tokki asa annabi sallallahu alaihi wasallam hanko ɓe gaɗi yeeso Sheikh Ibrahim Abdullah no ɗon yiya min ta imi yahama to annabiji yaɓi jaɓami ina sara kawai nasi sirtu wara'ahu wala fa musibo da wanda go jippake mi jipporde heɓama hanko mi yiɗi yeeso hanko to ami yaɓani to ami ha min to jippake yaade timi mi jippake to ashe hamɓe o show en ɓen hanko ɓe tokki gam yaaki annabi sallallahu alaihi wasallam ashe funi terki annabi sallallahu alaihi wasallam waddi tayi neɗɗo tefayi wolojo Allah ni to himma mako e tan annabi sallallahu alaihi wasallam ɗuɗayi amma to shi ma duka ɗuɗi ni do tefa tokkuɗo atal mako hanko hoto annabi sallallahu alaihi wasallam ton da heɓe gadda gado azama lati sahaba en mako to do keɓa goɗɗo don hoto atal mabɓe hanko se juguɗamo se o foɗa hoto annabi sallallahu alaihi wasallam hanin wonde actiga ko le jallo ɗum an Allah wiyata wattabi sabila man anaba ilayya wannan ya zama tukar waktan gudu da yin wasila budin wasila yadda ke annabi sallallahu alaihi wasallam amma da tuka shi ke tuka je jibara ma Allah alhamdulillah to ha joni hami hawto on e Radio France International gam waddango on taskara mabbe nde yewtere ko fillitande dingiral rewbe Minati Diallo tedduɓe heeɗiɓe reefi fulfulde bisimilla moon e yewtere men dinguira rewɓe toɓɓere yewtere nde hannde ana haala fi alhaali rewɓe golloɓe e diplomatie e yewtere ƴaɓɓinde nde na e mbiya e yewtere ƴaɓɓinde nde e jewtidi e Nima Ba diplomatie jo Guinée hannde eɗen gondi e madame Aissata Kane hoorejo sandu oni daranidu ɗannule e ngalda e sariya wonduɗo Sénégal ɗo woni o yiyama Aissata Kane ko diplomatie jo Mauritanie o waɗi ko ɓuri duuɓi nogay e ngal gollal yewtere nde jooɗike bisimilla moon e heɗade Aissata Kane mi jewtima a jarama salminango landal aranal woni holno gadɗa so natuɗa e diplomatie natmi e diplomatie komi wonano natgol adan e liggey mo puɗɗirimi ko ministére affaires économique et développement nde gaynimi jangde Mauritanie natmi e diplomatie ma won doni duuɓi nogas e puɗɗorimi ko organisation conférence islamique woni fedde leyɗele islamique e joɗirde mon woni ko Arabie Saoudite kono gonnomi ko bureau amen joɗinoɗo Genève liggottoɗo e Nations Unies mi waɗi toon duuɓi 17 e diplomatie kamɓe mbiyata diplomatie onusienne tawɗo ko organisation ONU min toppitino wonde représentude organisation conférence islamique donc ɗon puɗɗorimi diplomatie e ley golleji ɗi gaɗuɗa e ley ɗi duuɓi nogay holko woni golleji jatin ɗi keɓuɗa fayida weltare muɗum ko a yiggititta question de mi sikkine tiiɗi seeɗa e nde gondunomi o seyi no mbirumi ni fedde leyɗele islamique Genève ko jogade responsabilité pour hollude ko e islamique e monde islamique o rewɓe no jogui hen rôle moƴƴo par ce que sa woni debbo e oɗon islamique rewɓe hollude ɗumen kono mbawi wadde hono an ko mbawɗa wadde gonɗa ko an mbawi yiideɓe ano hono mabɓe pour wawde aussi yaltinde e koye mabɓe e miijade ko et puis au niveau OIMO fedde mo gonmi jonde hakkude migration o hollude ko enen africain min komi Mauritanie neɗɗo foof andude heddiɓe ɓe ko woni Mauritanie ko woni Sénégal ko woni caggal leyɗele woɓɓe ko hunde ko wallatma udditare eɗen poti yiidirde migration comme udditare taw wona hunde ko jiyeten joni Europe en walla banggueji goɗɗi comme hunde ko poti dartinde e ɗum ɗon aussi mi sikki e liggey amen joni komin goni e dow mum ko Sénégal e Afrique ko pour hollude oɗon yandirde ko hunde ko richesse mawɗo pour enen a haali haada migration ɗum en ɗannule ɗe ngalda e sérieux hande ana taska kala laana nanngaka na kala laana yoolika rewɓe e sukaɓe famarɓe ana hen yalla holko saabi ɗum jatin onon golloɓe ɗum on keeɓi faama ko woni sababu natugol e rewɓe e ɗi laawi yimɓe fof joni ne paama ko
aduna joni rewɓe e worɓe fof ene jogii mechakiloji pour gurdam yimɓe gurdano adan nattiwaade no wano rewɓe ne keddo worɓe ne jaha no liggoyo no gaddana rewɓe munen ɗum ɗon hankadi koko ɓenna e rewɓe joni aussi toppitto sukaɓe munen toppitto kanumen ko e munen kono noon gurdam dam no tiiɗiri ni yimɓe natti jogade gurdam adan ma won ndema ma won ko enen hono fulɓe enen ni jawdi munen ma won ko hokkatno ɗumen gurdam no guuriri natti wonde sa natti jogade ko guurirɗa to jooɗiɗa labudde ma gummoɗa ƴeewoya banggue goɗɗo no guurduɗa ene mbawɗa wallirde sukaɓe ma no guuri ene mbawɗa wallirde aussi joom galle ma rewɓe joni aussi ɓami oɗon feere pour yaade no ballitiri miijade yaade banggue goɗɗo pour ƴeewode hunde ɓuuri moƴƴude koye feere mabɓe hono no peeje foof no garirta kono ɗum ɗon non aussi no namdi ko feere taw no fewnade no moƴƴi par ce que wona ummade tan e yaade e no mbiruɗa ni e laanaji hen ko ɗum no en jii hen musibbaji ko bawɗi rentede e minen liggey amen ko ɗum ɗon par ce que neɗɗo wawa haɗede yaade jiɗɗo dartoyde hunde ko moƴƴi e muɗum wawa haɗede yaade kono min ƴewata kono somo yaha no yarete no feewi taw gurdam makko walla taw neɗɗagal makko walla no wawi rentede a haali a wi on wallititto yalla e fedde moɗon nde oɗon jogii peeje ɗe ɓamuɗon gam hokkude ɓe yimɓe golle saabi so kamɓe soɓe jeehi to ɓe jaata Europe to ni golle ni ɓe tewtoyta yalla oɗon jogii ɗum peeje muɗum eyyi joni e peeje amen komin darata ko ɓuuri e joni e din artirde yimɓe walla wattude ɗumen wallide ɗumen so garti no guurdi par ce que ɗum koye programme uji amen momin jogui min diwi ɗon hankadi par ce que yimɓe foof paami e leyɗele foof paami ko hankadi a wawa hadde neɗɗo jiɗɗo yaade mbawɗa wallide ɗumen ko so yeehi no wuuriri e leydi to jooɗi walla haade mum yaade e diine ɓamde lawol bongol holko mbawɗa hokkude ɗum goɗɗum ko joƴƴina ɗum donc koye ɗiɗon gueɗe ɗiɗi min liggoto joni e sukaɓe e wonɓe région ngaji ma won Sénégal walla leyɗele en tout cas mo couvranmi Guinée Bissau Cap Vert Sierra Leone Gambie e ko yiide e ɗiɗon région ngaji holto min mbawi wallude ɗumen taw pewnal économiquement ene walla ɓe hokkede ngal ɗon teddugal comme debbo so ari d' abord soɓe jiimaɓe kono no mbirumi ni ko ɓe cikkata koye position ngaji less gonɗa hokkudema oɗon teddugal andiddema ko mbawɗa wadde puɗɗoɗa haalde ma puɗɗoɗa andude jaltinde gandal ma nde ɓe puɗɗo heɗadema ko ɗum woni hundeji ko jiimi ya chaque fois ko mbawmi yaade e ko jahat kono noon mi sikki koye debbo foof e liggotoɗo foof joguiɗo responsabilité mawɗo ko hollude min gardani e ɗiɗon position tan ni enam taw min ganda mais min gardi par ce que ko liggey tiɗɗo woni hen par ce que komin jangguɓe komin liggoto ko hamin gandi ɗum komin gone dow mum ko no andita ko no nafa nomin joddiri e heddiɓe ɓe pour hollide ɗumen ko dande foof eno foti heɗede e daaɗe amen minen en tant que rewɓe no foti heɗede ɗum wonno oɗon caɗele adan ɗiɗaɓo ko pour ko hakkude wadde no galle maɗa no nehirta sukaɓe ma no keddirɗa e galle maɗa e diplomatie ka jahowo mataw e feccere e waktu ma ala e galle ma par ce que jata ko banggueji goɗɗi e holno mbawɗa waddirde ko sa yeehi famille maɗo foof heɓata caɗele caggal ma en tout cas aɗa wawi wadde hunde foof ko mbawɗa wadde pour fewnude haadema yaade e ko ɓe gona ɓe keddo e heɗogal ko mbawɗa addandeɓe en tant que yummiraɗo walla joom suudu walla ɓiɗɗo holko woni hande ko mbajotoɗa ko noddata fewde e sukaɓe rewɓe yiɓɓe nadde e banggue diplomatie mbiyami ɗumen kono natirɗon joni hono no mbiɗa huccitema aɗa woni e RFI en tant que journaliste ko wiide sukaɓe rewɓe men foof ko mbawɗa yiɗande hoorema e yidde wadde aduna maɗa e kaɗa janggi aɗa yanana kaɗa wawi wadde ɗum woto fadde neɗɗo goɗɗo no hokkuma ɗum ko an foti ligganade hoorema an foti udditande hoorema dame mais an aussi foti udditande hoorema par ce que ko rewɓe kewɓe ko kañumen guddata ko e munen e hunde jahata ƴeewoyde banggue goɗɗo donc woto haɗa hoorema hunde ko wawi addandema ɓamtare par ce que go foof no jogui Allah no hokki ɗum Allah no wawi udditande ɗum damal donc kañum foti jogade ɗum e puis nawde hoore mum yeeso yiɗa dara fu dande haɗata tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jottike e timmoɗe yewtere nde on jarama madame Aissata Kane a jarama Rewi Diallo tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon du on jarama e heɗade kañum e tawɗede amen e nde yewtere dinguira rewɓe oɗon mbawi heɗitade min kikira alal bare na e dow loore amen weji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR/FF on jarama nde yewtere nde keɗiɗon ɗo ko fillitade to fuu e fuu ɗo min gaddira gare taskaraji ɗimin taskani on hande do darde kala huwanowo koode fuu sey Ahmad Arab Aboubacar Azari e nanta Ayuba Lamiɗo Muñal
min Al-Amin Giɗaɗo Jada